Hello. Mapinta be wada kare. Woko mapinta be wo selon granjo mengo ngara ko be wada kare di mabbe. Parce que kambe andi avenir dala. Nguru maske kambe be andi wo are ko wiete ngurda la bada nu ngalla bonni no balaje ba do lekke yeso mabbe na. Ko habburki no lamu. Hello. Wara no sibe haburi kenen no ngi haburi ke lamu. Mo falara kanko winde durama. Wosida falara buranum karimun ko tawde ma winda bayna tan ne la. Winde ta aduna. O wala ta gonga aduna. Wo pelle talla no suti atawa ma isa jaakal munafiquna dum ko yimbe nafiqido. Ko dum yeta be mawdo bi cinde be yeso. Wo ko dum yeta ki kalaje kannasi je buyno hikkina yes. Wo haray ben non. Investi su be leydi ben do wata habidi be. Wo ben no no leydi ben do wata habidi be lamu pelle talla o kiyen ko wiete kongole yala jisman bon no bonna. Ko do wadi si mi wi commerçant jo. Wo ko dum haray sibe holli wo ko wiete commerçant marchand ha yata siro o pade ha hewti kala ko wiata lando da cewdi hebe. E waddo aventure 50 hara fusna hebani e commerçant yo fota angal nafa. Wo wadudo aventure duubi capande joyi e commerçant jo bi ngala ma jippino 50 40 piye madina wo be ngarayno fota wo ko bembe nafata Tede mo wo waray be hollude en seedeji koko commerçant be ben darni lagine fop honto do be entreprise ta be employé ngel ko fammi guna be dinde dama ngel tout ça wo waray alla no suti alla no woni seede pellet ko commerçant guinéen ko darni ko fo ko woni yangade ko fo ko golondaji dinge gorole deyol woni bannita fiye gollu fiye deuxième prison wonde man commerçant be men ala nafa wo waray dendanangal commerçant guinéen ko woni ala nafa ko wonda e nafa ko wala ne lan guinéen jo wuudo e ko sur talla guiné o sino arbe simbe nden sino rebe yo wara yo ngaalu ko to aray don ko don mi halata goto mo mi andi o maayi on no wi ala Jusman salluwa yalla inno be yaafo naada be aljanna ko ben tumarno be darno be juulirde nde $1 million goddum e der leydi min halamma ka village natal ma ko dum woni yidugol kam mum do musu be ala Jusman salluwa ittama e der fulbe be est ce que dum wite fulbe be o woy billahi witata men go sifala jalse ndala ba yima yaabe amo ya mama ya der leydi kanka ngarabe wondi e dendanangal lambe be donc do wadi wesse fulbe ben commerçant on be ala nafa ko yimbe merentebe wayara commerçant on dendanangal batulaji woni ndarde capanta to min halama wo ko temedde tato e capanta to min halama wonu be ndarde be wara men hoddi on code pénal gagno beppa o wi décret 0666 min halama code pénal yaltudo ngara wodi commerçant on ala nafa nani ko dum be holli men gollo tawi enen be sukabe do taw hande taw wara sagatabe yombe ben no yete darnabe arbe ni men faami si tay ko ne be sukabe enen be sukabe do